O nayaɓun ɗum o wi ko daragol kadi nde no habbira ngon habbirango harminirgo e daragol nde no janga Fatiha. Wona on tigi jooɗo o habbira non o immo, ma o jooɗo o janga Fatiha o immo yo o waɗa ruku. Wiyeteno en jowaɓun ɗum ko yo on tigi waɗu ruku on kadi o timmina mo, ɗum ko turagol haa feewa hakkunde hoore nden e ɓaawo ngon. O yeetino en wonde jeegaɓun ɗum ko sujuudu on, o sifanno en ko honno on tigi sujjirta ko tere makko ɗen jeɗɗi fof yo memu leydi ndi, ñoƴƴo, o accito, o foppo, o yongito e hoore ɗen tere jeɗɗi, ɗum ko tiinde nden e newe juɗɗen ɗiɗi, e koppi ɗin ɗiɗi, e kolli koyɗe ɗen ɗiɗi. O adani en wonde jeɗɗaɓun ɗum e jeertaɓun ɗum ko ɓantagol ka ruku'u e ɓantagol ka sujuudu. Mo ɓantaaki ka ruku'u, tawi le mo waawi ɓantaade. O waɗi ruku'u tun, o rewi ɗon, o feƴƴi. Haray o wi o fillitoto nden darnde ɗon. Ko non ka sujuudu, si on tigi sujji, o fuɗɗike ɓantagol tun, ay o jottaaki, o yiltito kadi fayin o sujja. Haray on ɗon, ɗum ɗon, nde ɗon haray boni ko be o ɓantito kadi o jotto fes. Non so o yilto, o yahana sujuudu ɗimmo on. Ko haa ɗon o darnono en, darso darnono en hannde jeenayaɓun ɗum ko aljulusu lissalami, ko jooɗanagol salminaango ngon, wona tayya sakkitiiɗo on dey, ko beru embere salminaango ngon, qadra embere ma ya'tadilu fihi, ko himo fotondira e jonde nden, wa yusallimu, o salmina. Embere jottagol, jooɗagol, embere on wiigol, "Assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu aleykum wa rahmatullah." Jooɗagol berɗum ɗo. Maana mum, no jooɗanagol tayya on ka Maalikiyankoɓe, maana jumhuro en, jooɗanagol tayya on, tayya sakkitiiɗo on, e tayyagol mo, wona farilla ka maɓɓe kamɓe. Kono non Hambaliyankoɓe kamɓe ni ɗum ko farilla. Tama sinnama tayya on ko farilla, hara jooɗagol si waɗama ko farilla. So yetti jooni konngol jumhuru ngol, on tigi o ari haa o gayni julde makko nde. Tayya on, o immo o daro, o tayyo haa o gayna. O jooɗo non, o inna, "Assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu aleykum wa rahmatullah." Hara julde makko nde no selli, ka nde sella. Ka maɓɓe ɗon, faamoto e konngol maɓɓe ngol, ko wonde julde nde no selli. Ko waɗi ko acci, ko sunna, jooɗanagol tayya on. Kono ka Imam Ahmadu hara julde nden ko bonde. Ɗum ɗon ɓuri ɓattaade, ko waɗi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, o tayyaaki tayya julde si wonaa himo jooɗi. Jooni non si on tigi jooɗike, o tayyike haa o gayni tayya on few, lutti wiigol, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." O immo o daro, o inna, "Assalamu aleykum wa rahmatullah, assalamu aleykum wa rahmatullah." O acci farilla. Farilla hombo? Jooɗagol nde no wi'a, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi." Ko ɗum woni o wi ɗo, "Aljulusu lissalami." Jooɗanagol fii salmingol ngol. O wi période mum on ko embere, ko on tigi no jooɗo deƴƴita, non o wi, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Ɗum ɗon ko farilla. Ɗum ɗon non no fottana. Al ashiratu, sappaɓun ɗum e farillaaji ɗin, taslimatu tahlili, ko salminaango dattinirgo ngon, salminaango dattingol. Maana mum, o wi habbiraango harmingol. Ngoɗo salminaan kadi woni dattingol, woni dattingol ko dagintinnugol ko harmunoo kon fii julde nden. E wino haray habbiraango arano gon, on ko interdit. On tigi interdisama wowlugol ko yowondira e julde nden, ma huwugol ko yowondira e julde nden, yeƴƴitagol, ñaamugol, yargol, ɗum ɗon o toŋanaama. Salminaango on ko tontugol ɗen toŋe ɗon. Na jooni ara eɗa waawi waɗde hannde kadi. Jooni a iwi, a yalti ka zone réservé. Ɗa ko naatugol e zone réservé, ɗa ko yaltugol e zone réservé. Jooni o addi salminaango on e hoore mum. Gonɗon ko farilla. Jooɗagol si waɗa ngo ko farilla. O wi wahiya ko wiyete ngon salminaango ɗon. O wi, "Assalamu aleykum." Yalno sella ka on tine, "Salamun alaykum." No yeddondira, nam ka, ko ɓuri selle kon no yona ka yonugol, kono ko ɓuri moƴƴude yo waɗu mo ta'rif. Wadda alif e lam on, wadda mo ta'rif. "Wala yujzi'u ghayruha." Yonata yaltugol ka julde si wona ngo salminango. Laaɗo maaki, "Tahrimuha takbiru wa tahliluha taslimu." Harminangol julde nden ko habbirango. Dattingol julde nden, mana yaltugol e julde nden ko salminango. Wano woni noon ka naatugol ka julde ko be on tigi inna Allahu akbar, ko noon ka yaltugol ka julde ko be on inni assalamu alaikum. So o inni tun awa, kisiye woni e moɗon. Yona, yonata. No, ɗo Abu Hanifa no lundi ɗo, lundagol ngal ɗingol seeɗa, yo Allah yurmu mo. Kanko o inni, so on tigi tayike o gayni, tayya on fes, joni o julde nden gasi, ko lutti o ko assalamu alaikum. Kala ko o waɗi ɗon ko bonnata julde, aray no yona. Mana kanko o ƴetti wonde wiigol assalamu alaikum ko bonnugol, yani ko kittugol e julde nden, no o kitiri o. O wi hay si on tigi ari ɗon o tayike ha o gayni few, o itti hendu, yo immo yaha. Julde nden selli. O waɗi wiigol assalamu alaikum, ani ko ɓortondirgol e julde nden. Jon noon so itti hendu, ara o ɓortondiri e julde nden. O faami e hadith, laarɗo maaki, si on tigi ari o tayyike ha o gayni tayya sakkitiiɗo on, o wi, "Fagadi kamula salatu, aw fagadi tamma salatu." Julde makko nden ara e timmi. Bon, ni ɓay ara e timmi. Hande kadi kala no accitiri hay so immike tun o yehi. Ma o wowli. Kono ɗum ko faljere. Nandi, oɗa hadis hewtano mo. "Tahrimuha takbir wa tahliluha taslim." Ko be on tigi salmina. So ari ha ɗon hendu fuutike mo, ara julde nden foppude boni. Ko yo fuɗɗito nde ba. So ari ha ɗon imo, o mo andi, o tewike pas o immike o yehi. O annike ngol immagol ɗon yaha ko ɗum woni salminango ngo, yonata. O wi, "Walaysa ala al imami wal fadhi ghayruha." O wi, fawaaki almami on, fawaaki juulowo kañum tun, si wona ngo salminango ɗo woto. "Wa amma al ma'mumu," amma won ɓaawo ɓaawojo, "fa yusallimuha," o salminay ngon ɗon salminango yaltirgo ka julde, "an yaminihi," ka sengo makko ñaamo. "Thumma yusallimu," refti o salmina, "qubalata wajhihi," yeeso makko. "Yaqsidu biha," hara ko o faandori ngon salminango ɗon, "ar-radda ala al-imami," ko ruttugol almami on, ko salmitagol almami on. "Thumma yusallimu," refti o salmina kanko fahin ɓaawo ɓaawojo on, "ala yasarihi," ka sengo makko nano kadi. "In kana alayhi ahadun," si tawi goɗɗo no ka sengo makko nano. "Yaqsidu biha," o faando ngon salminango ɗon, "ar-radda alayhi," ruttugol, yani hiwritagol, salmitagol on wontirɗo ka sengo makko nano. Ko ni Malikankoɓe ɓe addiri ɗum ɗo biduni dalil. Haqiqa, mi ɗaɓɓiti ha mi ronki mi yanali ɓe dalil. E wi kamɓe ɓaawo ɓaawo jo o salminay salminangoji tati. No o addiri ɗo non, ko feeñi e ko addi ɗo kon, e ko madhab o woni e mum kono luutondiri. Ko feeñi ɗo kon, kanko ɗin ɗon salminangoji tati fof no waɗɗi ɓaawo ɓaawo jo. Ɓayɗo o wi, "Wa ammal ma'mumu fa yusallimuha an yaminihi, summa yusallimu qubalata wajhihi, yaghsil bi, ila akhir." Madhab on ko woni e mum, ko wonde salminango yaltirgo ka julde ngo. Ko ngon ɗon tun woni farilla. Amma ruttugol almami on salminango, wonande ɓaawo ɓaawo jo. E ruttugol wontiɗo ka sengo makko nano, si tawi hino ton, ɗum ɗon ko sunna. Maana mum, si almami ni, "Assalamu alaikum," O hiwrike jama on fuu. Si goɗɗo ari no, "Assalamu aleykum." No haani kay ne, "Wa aleykumu salamu," ka. Ma iwriten wiyen mo kan kadi, "Assalamu aleykum." Sella on tigi na, "Assalamu aleykum," an kadi namo, "Assalamu aleykum." Gasa ko ɗon soso ɓe ƴetti. A wiya ɓe, "Assalamu aleykum," ɓe na, "Assalamu aleykum, wa aleykumu salam, ma aleykumu salam." Joni, almami salmin innen, "Salamu aleykum." Ma ɗum, "Assalamu alal imam." Si tawi goɗɗo no ganu, sengo maga, o wi, "Assalamu aleykum." Ani o jonnima salminango. An kadi yilta enna, "Wa aleykumu salam." Ma, "Assalamu aleykum." En wi ruttugo salminango no wawi fillitoɗa ko wowli kon. O du'ani mo, ini, "Assalamu aleykum, yo kise wone e moɗon." Inna an kadi, "Assalamu aleykum, yo kise wone e mon." Ko ɓe du'anike goɗɗo ka. Ma inna, "Wa aleykum salam, onon kadi kise wone e hoore moɗon." Almi kamɓe ko non ɓe faamiri, sa inni an ɓaawo ɓaawojo, a wi, "Assalamu aleykum," ɗum ɗo woni a yalti e julde nden. Kono si goɗɗo no sengo ma ñaamo, a salminimo kadi. Eyo, wiya non, "Assalamu aleykum," yeeso ni. No ko faanda ko almami o. "Assalamu aleykum." Faanda ko o wontirɗo ɗo, salminɗo ma, ko kan kadi hiwritiɗa. Kono, min on mi anali ɓe dalila e nokku. Wona e hadis, wona e makuji sahaba ɓe. Tabiti nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o salminayno laawi ɗiɗi. Ɓaawo ɓen ka salmina laawi ɗiɗi. Lano maki, "Khudhu anni manasikakum." Dewe mon ɗon ƴette juuɗe am. O wi, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Juule no yirɗo miɗo juulira non. No yirɗo mimo juulira ko salminangoji ɗiɗi. No ari e hadis nen men Aisha e hadis goɗɗo go kadi, arnani ne Aisha, mi kana yusallimu taslimatan. Imo salminay non salminango. Ko faami ɗo, faamoto ɗon kon ko wonde ko salminango woto. Naam, ka yaltugol ka julde so on tigi wi, "Assalamu aleykum," hara ko ni tun on tigi wowli. Hara o yalte julde. O ngoɗo woni farilla on. Ko ɓeyditi ɗon kon, ko sunna. Wa "Assalamu aleykum wa rahmatullah." On ɓeydugo "wa rahmatullah," ko sunna. Fi on tigi ɓeydali hatta hara e julde nden selli, kono noon si o ɓeydi, baraji ɗin kadi ɓeydo. So watti salminango ɗimmo, "Assalamu aleykum wa rahmatullah," baraji ɗin kadi ɓeydo fahin, puisque o ɓeydi ñentingol nelaɗo. Ko nelaɗo duumino e mum kon, ko andira kon, ko ɗum ɗon o wonno, woni principal on, ko salminangoji ɗiɗi. Hay si tabiti on ɗo salmini nde wootere, haray ko ber hollugol wonde awa ɗum ɗon kadi no yona. Ɓe wiyata li bayanil jawaz, fi ɓangingol no dagora non. Kono ko duumi e mum kon tigi tigi sunna makko tabotoɗo on ko salminangoji ɗiɗi, hadisaji ɗin no ɗuuɗi e ɗum ɗo moƴƴi. Jon noon wigol, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullah." Ɗalli no dagora non. Hihi. Wonde, himo ɓeydayno ɗum ka salminangoji makko. Kono na ɗum o duumino e mum. Ko duumino e mum kon, "Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah." Ɗum ɗo wonno ballangal ngal. Kono wonde himo ɓeydayno ɗum ɗa, o salmini kadi salminango woto, wi ɓangingol wonde haray ɗum ɗon no dago ka yonugol no yona. Kono julɗo on ka baraji yo wonu reeruɗuɗo. Kala ka o andi ɗo, so waɗi ko ɗo tono ɓurata heɓade, yo waɗ ɗum. Ɓay piiji aduna ɗin ɗi fop majji, fi keɓal aduna ngal, kala ka anduɗen ko ɗo ɓurata marsude, ko ɗo tono on ɓuri, goɗɗo wiyata en, en waɗ ɗum ɗon, en wasiyatake ɗon. Ɗon, "Wala yusal yatimu alal bukai." Ko ɗum ɗon watte. Kono wonde ka daga on tigi, non, non, telen ka baraji, wonde on tigi welsindoto. Idan, yo on tigi eto julde makko nden nanda e julde nelaɗo nden. O wi, "Wal afdalu," ko ɓuri moƴƴude fi taslimati raddi, ka salminango ruttugol, An takuna bi lafzi taslimati tahlili, nde ngonɗon salminaango wonata sifa salminaango dattingol ngol. Maana, salminaango dattingol ko "Assalamu aleykum", o wi en ko ɗum ɗon ka, yaltirgo ka julde nden. O wi no moƴƴi salminaango ruttugol almaami on e ruttugol wontirɗo ka sengo nano on, yo wonu sifa ngon ɗon kadi. Harna wiigol ɗon ɗum "Salamu aleykum, salamu aleykum." Ma "Salamu alal imam, salamu ala man ala yasari." O wi ko ɓuri moƴƴude, yo wonu sifa ngo, salminaango ngo yaltirɗa ka julde ngo, hara ko ngon ɗon kadi ruttirɗa. Almaami on wo wonɗo kadi mana, "Salamu aleykum, assalamu aleykum, assalamu aleykum." Ma si ayni, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Inna kadi, "Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah." O wi ko ɗum ɓuri moƴƴude. Holli wonde no dago ka on tigi luutindira hakkunde salminaango yaltugol ka julde e salminaango ruttugol ngol. O wi, "Wala yushtaratu an yanwiya bi salamati al-khuruji min as-salati ala ahadi al-qawlayni al-mashhurayni." O wi, shartinaaka anniyagol ka salminaango yaltugol ka julde, ngon salminaango, taslimatu, tahlil on, o anniyo wonde jon a miɗo yaltude ka julde. O fiɓa wonde miɗo yaltude ka julde, non o inna, "Assalamu aleykum." O wina sharti. Konngol goo e konngol ɗiɗi lolluɗi ka madhab Imam Malik, wo ɗum na sharti fes. A fiɓata wonde ɗa yaltude ka julde. Sa wi tun, "Assalamu aleykum," ara a yalti. Bi maana konngol ngol tun no yaltine na be annuye. Ɗum ko riwaya goo. Riwaya goɗɗo goo wo konngol ngol tun gaynata. Ko be konngol ngol wonda e annuye. Fi honɗum? Ka naatugol ka julde, konngol ngol tun gaynano, "Allahu akbar" on tun gaynata. O wino "Allahu akbar" on ko farilla. Fiɓugol annuye no naatude ka julde kadi ko farilla. Idan ɗa kadi, "Assalamu aleykum" ko farilla. Fiɓugol no yaltude ka julde ko farilla. Ɗiɗo konngol ɗiɗi, iɗi fota. O wi, "Wa muqabiluhu la budda min dhalika." O wi ko feppondiri e ngol konngol wonde ɗum na charte, ko wonde haray be ɗum, be on tigi fiɓa on annuye. Wa alayhi, haray ko e hoore ɗum ɗon, yaqsidul imamu bi salamihi, almami on fiɓay, o anniyo, o faando salminaango makko ngon, al khuruja min as-salati, ko yaltugol ka julde. Wa salama ala al malaikati, o fiɓa kadi wonde ko salmingol malaika ɓen, wal muqtadina bihi, e o anniyo kadi ko salmingol ɓe wonɓe mo ñentinde ɓaawo ɓaawo ɓe makko ɓen. Bi maana, almami de mo salminde on assalamu aleykum makko, haray mo fiɓi ɗon piiji tati. Wonde ngol ɗon konngol ko fii yaltugol ka julde, ko hiwragol malaika ɓen, ko hiwragol ɓaawo ɓaawo ɓen. Wa yaqsidul fadhu assalama ala al malaikati. Jon non neɗɗo gooto pet wonɗo e juulande hoore mum. Ko on non o fiɓata nde mo inna assalamu aleykum. Wi ko o fiɓata ko yaltugol ka julde e hiwragol malaika ɓen. Ɓay kanko ɓaawo ɓaawo ɓe ala ɓaawo makko. Jooni, o sendiɗo juulooɓe ɓen waɗi ɓe pecce tati. Ko almaami, e ɓaawo ɓaawojo, e juulanoowo hoore mum, almaaki almaaka. Almaami on, ko salminaango o salminta. Kono ko piiji tati o fiɓata e nder ngon salminaango ɗon. Ko yaltugol ka julde, hiwragol malaika ɓen, hiwragol ɓaawo ɓaawo ɓen. Ɓaawo ɓaawojo on, so o salminay salminaangoji tati. Salminaango ɓe no jogi ko fiɓata. Arano ngon ko yaltugol ka julde. Ɗimmo ngon ko ruttugol almaami on. Tammo ngon ko ruttugol wontiɗo ka sengo makko nano, si tawi goɗɗo no ton. Si goɗɗo non ala ton, joni ko kanko wontiri sera ga, wen kanko wontiri sera ɗo. Wani ɗo haray goɗɗo ala ka sengo makko nano. Wonɗo ɗo on. O ɗo, ko ɓaawo ɓaawojo, ko salminaangoji ɗiɗi. Yaltingol ka julde e ruttugol almaami on. O wi wonɗo juulande hoore mum feere. Oɗo ko fiɓata, o salminango woto o salminta, kono o fiɓa e ɗon piiji ɗiɗi, wonde ko yaltugol ka julde e hiwragol malaika ɓen. Ɗum ɗo fop ko min kon fop ala dali. Mi yurni noon moƴƴi, mi ɗaɓɓiti moƴƴi, sabu na sago an Malikankoɓe na ɓe yanu few. Sago an ko e madhabu on, hara ko yindoya o, hara ko kamɓe ɓuri jogaade dali. Kono noon, ɓayde dali na ala usine ka ɗum moƴƴinte fewndo ɗo. Kena joni mi yahu gasa Europe, hara ɗum no moƴƴinede toon. Daliji ɗin lannino. Naam, ko wiɗen kon salminango arano ngon woto ngon petti no yona. Kono yo neɗɗo on wonu haris, hara mo rerɗi, moƴƴi, moƴƴi. E ñentingol Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, dendanangal fi diina kam fuu. Tentinide e julde. Nde tawata ko nde ɗo taw wi'ete yawmal qiyama, adde, ndara, adde julde nden ɗo taw. Taw nduɗɗin haala, adde ko julde nden fuɗɗorte. Woni sa hewti ka aéroport, ko passeport on taw atroɗa jonnude. Yawmal qiyama, ko julde nden taw atte ndaarede, dendanangal ko gollunoɗa golle fi heɓugol aljanna daɗa yiite. Ɗon yo neɗɗo watta ila ɗum moƴƴi de. 11, e farilla 11ɓo on, al i'tidalu ko fotondirgol fil fasli ka sendugol baynal arkani hakkunde ɗe tugaale. Hakkunde ka on tigi darino no janngude. O waɗi ruku'u. Hakkunde ruku'u on e ɓantagol ɗon ko fasil. Ka o ɓanti ɗon hakkunde ɗon e o sujjoygol, ɗon kadi ko fasil. Ka o sujji ɗon hakkunde ɗon e jottagol, ɗon ko fasil. Ka o jotti ɗon hakkunde ɗon e sujjitoygol, ko fasil. Hakkunde ɗe guƴe, on tigi o fotondira. Mana fotondirgol ko o ara ha o feewa fes, arta ha wi'a ket. Andi, a ɓanti ko hey, kon portoɓe ko moƴƴi ko sa naɓi ha tuma hewti ka ɗum waɗa ket, daro. Ara hatti, ko ya ar ha hatta. Ya ha ka ruku hatta fes ka hani ɗon. Ɓanta ngon kadi ɓantoɗa ha wi'a jelem, wi'a ket, daro. Ka sujjugo kadi ha wi'a ket, a sujji. Ka jottagol, ara wi'a ket. Mana ko ɗum ɗo wi'ete itidal hakkunde mum. Ko ɗum anndoto a wi e rukunu ɗo, a hewti o rukunu ɗa. Ta ar wona hakkunde ɗon. Woɓɓe no iwa ka dari ɗon, fokkitana ruku, ara hara kono hewtoyaali, ara ha e hakkunde ɗon darto ɗon, ɓantito. Ɗon haray on tigi o waɗaali farilla on. O wi, 12, 12ɓo on, attuma'aninatu ko hiɓindagol, ani ko deƴƴitugol fil arkani, fi arkani salati ka tugaale julde, kulliha ɗi fop majji. Qiyamiha daragol majji ba, wa ruku'iha e ruku'u majji ba, wa sujudiha e sujudu majji ba, wa raf'i minha e ɓantagol e majji, wa bayna sajdatayni e hakkunde sujudeje ɗen. Ɗiɗo woni, ani joni ko rukunu on, e ko woni e ñiiɓugol ka rukunu ɗon. Ɗum andi waggo ruku on. On tigi se nda wattanali la yimɓe buy no ronka senidide hakkunde al itidal wa tumanina. Sen waɗi misal on, joni ɗo miɗo dari, Allahu akbar. Itidal on mi ari ruku, Allahu akbar, ɗo mi hewti. Joni noon mi wontugol ɗo seeɗa, ɗum woni tumanina. Joni mi waɗa itidal, hara waɗa tumanina. So mi waɗi Allahu akbar, Allahu akbar. Mi waɗi itidal, mi waɗani tumanina. Donc itidal on, si tawi mi ari ɗo tun ha ɗo, ɗo mi hewtoyali. Si mi ari no ha mi hewti ɗo, ɗo mi waɗi itidal. Mi hewti, mi yi ket, ko ɗo hattata. Kono mi wontugol ɗo noon seeɗa. Beru ko fanɗi o, ko mi yenta subhana rabbiyal azim. Ɗum ɗo wiyete at-tumanina. Ko noon kadi jooni si mi ɓantike ɗo jooni, sami Allahu liman hamidah, mi yiltoyke. Ay, sami Allahu liman hamidah. Ay, ɗo mi hewti itidal, mi hewti, mi ket, ko ɗo hatti. Kono mi waɗgol ni, mi hewtugol ɗo, mi yiltito kadi. Ɗon kadi haray mi waɗali at-tumanina. Idan tumanina on si mi ari ɗon, sami Allahu liman hamidah. Non si mi yaha. Mana ɗo, haray mi waɗi itidal, mi waɗi tumanina. Mawɓe men ɓen ɓe makayno, jogiiɗo conci njani, ko haa concol ngol acca dimbaade. Mana sa ɓantike ɗo joni, sami Allahu liman hamidah. Si ko conci njani tawa ko memminɗa kon haray ɗi dimbo. Si yahi haa ɗi acciti, ɗi deƴƴiti, ɗi acciti dimbagol, haray a heɓi ko wiyetee kon tumanina. Hein? Ɗum ɗon kadi ko farilla. Ɗiɗo limti ɗo, ɗi fof ko ɗi goonga. Ko ɗum waɗi Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maakan no oya bonnuɗo julde mum nden. O maaki, "Summa rka hatta tatma'inna raki'an. Summa rfa hatta ta'tadila qa'iman. Summa sjud hatta tatma'inna sajidan." Ko noon o wiiri, waɗira julde nden no fof noon. Jooni noon, woɓɓe ko naqru dik. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hewtay goy ka duwa hewtude ɗon kono neɓata. Ɗo manata o yiltanike kadi rukunu heeduɗo ɗon o. Ɗum ɗon haray ko ɗaynugol hoore mum. O wi, "Wal farqu baynahuma, aw, wal farqu baynaha," ko sendi hakkunde ɗiɗo, mani bayna at-tumanina, ko sendi hakkunde hiɓindagol ngol, deeƴugol ngol, wa bayna al-i'tidali, hakkunde fotondirgol ngol, anna al-i'tidala fil qiyami, masalan, o wi fotondirgol ngol ka daragol e piide misal, intisabul qamati, ko daragol, darnde makko nden, foccagol darnde makko nden. Daro feewa jet no Allah tagiri mo non hara. Ƴi'e ɗen fof kum be arti hewti ka wonno ɗon. Alaa ko luƴi e makko. Ko ɗum ɗo wiyete itidal. O wi, "Wa tumaninatu," ko woni tumanina kan non, istigrarul a'dha'i, ko deƴƴutugol tere ɗen. Joni hara tera hay goto alaa e memminaade. Ɗum ɗon woni ko sendi hakkunde majji. Thalithata asharata, farilla 13 o on, tartibul ada'i, ko jokkindirgol tottugol ngol. Ani waɗu, jokkindirgol waɗugol ngol, waɗa ɗum ɗo tun watta kun ɗo, waɗa kun ɗon kadi heedi non kuma. O wi wa huwa ɗum an yakuna al ihramu qabla al qira'ati, ko yo harmingol ngol laato ado janngugol ngol. O harmina taho non so jannga. Wal qira'atu qabla ruku'i, janngugol Fatiha ngol taho kadi atto ruku on. War ruku'u qabla sujudi, ruku on kadi atto sujudu on. Was sujudu qabla salam, sujudu on kadi wona ado salminango. Yani kum ɓe no ko haanu kun attaade kun attora kun. Watta ɗon haanu kun heedugol ɗon. Hara diwaali, hara weñaali kadi. Attoraali ko wona, attora ko won ɗimmum ɗum, attora ɗum ɗon. Ma waɗa ka tammum ɗum, place ka ɗimmum ɗum wonayno ɗon. Ka nayaɓum ɗum, adda nayaɓum ɗum, place tataɓum ɗum la, na non. Ko artirgol no ardondiri non tawa. Ɗum ɗo kadi ko farilla. Si on tigi, o jangi Fatiha on ha o gayni non, so habbiri habbirango harnirgo, ara julde ne boni. O wi, "Arrabi'ata ashara," 14 ɗum, ko ɗum ɗum sakkiti almuwalatu, ko jokkindirgol. On ɗum woni jokkindirgol, en andi hakkunde jokkindirgol e ardindirgol no serti. Ardindirgol on ko kum be place kum fewndo makkum, ka kum haani ɗon. Jokkindirgol ko ɓorde ka on tigi fuɗɗi julde nden ha o gayna nde, o waɗa nde wotere. Wona waɗa fowto. Tartibu on, aksu mum ko tankis. Muwalat, aksu mum ko tafriq. O wi, "Fa yajibu", no waɗɗi, "iqa'u ajza'i salati", liɓugol, waɗugol pecce julde nden, "wa arkaniha", e tugaale julde nden, "yali ba'duha ba'dan", hara yoga e muɗum no heedoniri e yoga, "min ghayri tafriqin", ko alda e sendugol. Hara na juula fowto. Maana jooni on tigi juula, yani o ara haa e nokkuure, o darto ɗon tawa. Hara o alaa e juulude yo, o salminaali yo. O wona ɗon, o joorno ngo fanka buɗe. Dumunne, non ngo continue. Ɗum ɗon bonnay julde nde. Si tawi tun o ari haa e nokku goo, o fowtike. Tawa koye hoore tembete. Ɗum no masalan jooni, o heɓa darnde aranere nden, o sujja sujudeeje ɗen ɗiɗi non. O jotto ɗon, o jooɗo o fanka. Jooɗo wona minti 3, 4. O immo non, o adda ɗimmere nden, o continue. Julde nden boni. Si tawi non ko goɗɗum waɗi mo. Jooni, o sujji sujudu ɗimmo on ka darnde aranere, o jottike. Tun hakkille makko ɗen boni. O ɓahike ɗon e maari. Surtout ɓe o yano. Ɓahike ɗon. Muusaama, o muusaama, tawi o waawata immaade. O muusaama ɗon, haa Allah waɗi muuse ndin iwi. O immike continue julde nden. Ɗo heɓi woni serti seeɗa, o jokkaali ndeya darnde e nde ɗo direct. Goɗɗum lombike ɗon, ɗum wano miniti 2, miniti 3. Mo tawata ɗon naafi julde fes o woni. Ko muuseendi o hilni. Ɗum ɗon ko ɓay haray ko nganto, haray mo jaɓanaa. Kono si o waɗi ɗum tembete, o jooɗo toon, ah, mbaɗi acci yaade jooɗo ɗo yande fowto. Ɗum bonnay julde men. Ɗum Maalikankooɓe goo no wi'i, nde julde, nde jonde fowtagol hakkunde darnde ɗimmere aranere nden e ɗimmere nden, hakkunde tammere nden e nayaɓere nden, kon tigi jottoɗo haa o gayna noon, so immano ndeya, ɓeni wo ɗum ɗon ko faslu bayna rakaat. Wo ko sendirgol hakkunde darɗe ɗen, ɓe wi wo ɗum bonnay julde, so on tigi neeɓi ɗon. Awa, na si on tigi jooɗike ɗon, o neeɓi ɗon haa, ko goonga, bonnay julde nden haray na sunna o waɗi. Kono noon si ko ber sunna Nelaaɗo on artugol jotto tun haa gayna noon, continue. Ɗum no koye sunnaaji Nelaaɗo ɗin, sallallahu alaihi wa sallam, o waɗino ɗum. Goɗɗo waɗata ko Nelaaɗo waɗno e nder julde. Innama julde makko nden boni. Ɓaa so tawide julde Nelaaɗo nden boni. Ko hunduko alaa wowlo hono. Nelaaɗo julde makko nden boni. Eh? Kon to ti jippi ɗum. Awa mo waɗi beru ko Nelaaɗo wanno kon. O ɓeydaali. Amma noon so o ɓeydoyi toon goɗɗum, goɗɗum ko huunde wonde go. Woni si ko beru ko Nelaaɗo waɗi kon, o waɗi, hara julde makko nde bonaali, ko sunna. Ella alaa mo ɗum en torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en ka diina faamu selluɗo, o arsiki en kadi gollitirgol, o jaɓana ko wonno e gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ko on bo mo mi yonnata, onon mawɓe. Awa, bisimilla. Wona ɗiɗo ko mi limtaɗo ɗo, woodi e nawnude tension, ma wona jokkuɓe e jokke. Ma wona e jokke musata. Hara ɓe julliti ɗum. Ɓe jokke almaami o ma, e sa'i tawata ko almaami o accay ɓe taƴi ɗo, hara ɓe julliti. Accay ɓe? Almaami o acca, taƴi ɗo, ɓe fuɗɗa ɓantaade ɗum, tawa kanko o yettiti, ɓe yettiti. Ɓe jokka ɗon. Ɓe waɗa haɗa. Waɗde jokkol almaami o ɗon ɗen e kanko o gerdinoowo haa o timmina ko ɗum woni. Jooni ɗiɗo farillaaji ma tugaale lintaaɗi ɗo, ko adii kon taho ɗi, si wonaa annuye on, si on tigi ronku ɗi, haray farlaaki. Ɓay ngol daragol wi'aangol ɗo, si tawi on tigi nawni, o waawataa daraade, ko yo jooɗo juuli. Si on tigi waawataa sujjoyde, ko on tigi ɓaaƴo, yo eɓɓo, o jooɗo waɗa ni. Ɗi ronkugol ɗi ngol no liɓa ɗi fes, on tigi yaafee ɗi. Kono si tawii naa ronkugol, si on tigi waɗaali ɗi, julde makko ne boni. No ɓe maakiri ɗoo ni, woɓɓe goo, si almaami accay ɗum, mara ko, yani ko doyka, ko lo'uɓe, ko doyɓe woni e waɗirde. Ma nayeeɓe kokoro, ma nawnuɓe wono tension, kara han kañum ko seeɗa seeɗa woni e yaarata. Seeɗa ni, waɗi rukuu ɗo, ɓantagol ngol tawa ɗo neeɓay haa si ɓe ɓanto. Si tawi noon jooni almaami on ko suka, kanko, "Sami Allah liman hamida," seeɗa nde ara, ɗum annike. Jooni, kamɓe ɗo eɓe wi ɓe ɓantike tawa kanko o yahoyi sujuudu. Ko honno jooni tawa ɓe nanngu ɓantagol ka yo ɓe jokkutu mo kisa? Fii tawa laawo ɓe, ko ɓe ɓanto. Ɓe ɓanto, ɓe jokka mo, ɓe deppita mo ɗon. Haa tuma ɓe gayni julde nden o. Kono naa yon tigi accu rukun doy ɓay himo waawi waɗde. Naam. Julde selli en inni salminaango waɗɗingo ngon, yaltugo ka julde ko salminaango arano ngon. So on tigi inni, "Assalamu alaikum," to wi puu, julde selli, alhamdulillah. Eddi waɗu baaqiyatu saalihaat. Naam. Na? Siratu? Siratul mustaqim. On ko telen boke ga, almamijo go, ko siratul mustaqim o wiyata, siratul, sirata. Ɗon ko lahanul khafi, no sella julugol ɓaawo makko, kono on ti kañum yo janngu Fatiha makko, o sellina. Lahanu, yani, ɗon ɗon bonnata julde, siratul mustaqim. Kono foti o sellintinno. Ɓeɗo ɓe maaki woɓɓe goo ko salminaango wooto salminta. Maalikankoɓe ɓen ko salminaango wooto. Kamɓe ko ɗum woni madhabu. No ari e riwaya fillaaɗo Imam Malik wonde ko salminaangoji ɗiɗi. No tabitiri noon e sunna. No filla Imam Malik. Kono ko woni mashhur, ɓay ko riwaya Ibnu Qasim wonɗo ka Mudawwana on ko salminaango wooto, ko ɗum ɗon woni o lolli kon e madhabu. Jooni noon si almaami on ko salminaango wooto salminta. Onon ɓaawo ɓaawo ɓen, on salmini salminaangoji ɗiɗi. Hara on lundike mo? Hara on lundike mo, kono on lundaaki Nelaaɗo. Ko haani kon, ko Nelaaɗo ni almaami almaamiiɓe ɓen ka. Hein? Si tawi jooni ko directeur on, ko faalaa ko woni a waɗaali ko, a waɗi ko président on faalaa ko. A ala souci ka. A ala problème. Hein? Ɓaayi so fuɗɗike ma ɗum anana, mi yetto e jooni, mi yetto mon président. Jooni ko wi kon, an na ɗum faalaɗa. Jooni noon, haray min ko wi kon, ko ɗum ɓuranimmi. Anndi ɗon haray ɗa hooli ka. Idan ko Nelaaɗo woni almaami almaamiiɓe ɓen. Si on tigi ñembini almaami on, ko ya waɗu. Si o ñembinaali almaami on, an ko ya, so o ñembini Nelaaɗo, ko ya waɗu. So o ñembinaali Nelaaɗo, o lundike. An ko ya ñembini Nelaaɗo, salminaangoji ɗin ɗum bonnata e huunde. Wa billahi tawfiq. Haray daroɗen wona ɗo. Jazakumullahu khairan.